ardiɗo kawtal pelle murtuɓe en ina jeeya hen M23 holliti hanki jemma wonde ɓe fawi jungo goma wuro ɓurgo mawnude e nder funnangue leydi ndi ɓe jonni happu hanki jemma konu laamu ngu ngam ɓe wallina kaɓirɗe mum ko adi ɗum joguiɗo konngol ɓen murtuɓe wi no jayde retes wonde ɓe andunno ɓen konunkoɓe wonde ɓe jonnama happu balɗe ɗiɗi ngam ɓe rokka kaɓirɗe maɓɓe happu non timmi ko ɗum waɗi eɗen mbiya ɓe wawi rokkude kaɓirɗe maɓɓe kono fedde ONU hono MONUSCO ɓeydi hen wili ngoma kono hanki jemma ndiyam e kuram taƴanoma e nder wuro ngo cuuɗi yeyirɗi ɗin fof udda e tugnade woɓɓe hoɗuɓe goma pellanɗe kaɓirɗe mawɗe nanano ka seraji ngo wuro hanki kikiɗe nde wowlatno e gowmu kisal fedde ONU hanki ka internet horejo fedde ONU to RDC hono Bintou Keita wi wonde laaɓi ɗi taƴama bo wallaɗe diwoji natti wawde hutorede ngam ustude yimɓe walla wadde e golle neɗɗankagal M23 holliti wonde weyo dow goma uddama.